kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji meftande men kabaruji jamma hande jaten koye denɗi Amatoure kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon non gonɗen joni ko waktu no 10h jaam ɗo e Cincinnati ko habaruji mon e ɗemgal Pulaar en siftinde on tan ko guiɗoɗen habaruji ɗi hen koko fate wewɗo sadio gonɗen ko 22 degré ɗo e Westchester toɓɓoji hawnaki kadi ma gartu janggo subaka samedi 60% chance no ɓe mbiri toɓɓoji ɗi kadi tawi ɗi puɗɗi men mbawi jogade dole ɗon e kikiɗi toɓɓoji gartoyto ko ñande ɗugui altine ha yettinma dimanche yontere aronde toɓɓoji ma mbatta e Cincinnati e ko taari ɗum ɗum noon e wayno ko résumé ko ummi toon to Washington e wayno tunnade MSNBC news ɓe mbi wonde ko kamɓe sénateur uji républicain yoɗo sa joni ɓen continue ñagade Donald Trump yo ustu ƴettoje ɗe waɗata ɗe tuyane ƴettoje ɗe huccitinte kamɓe sarɗiyankoɓe kamɓe journaliste uji wano kanko Donald Trump kadi oɗo sa kadi o ɓamti kadi harende o munno pour wiide wonde komo dartini kala ko waytene nationalité yimɓe ɓe ganduɗa en jinaɓe muɗum tan gona joga kayitaji kanko Donald Trump kadi ne wayno heeɓi ñawor hande umminde toon to cour d'appel goto cour d'appel o wi wonde ko ala foof kanko hattan yamirore pour wawde matude ko wiyete maison blanche ɗum noon taw ummaki toon to congrès oɗon tribunal yamirima ko kala gueɗe ɗe woni dow muɗum fate maade salon mo wiyata toon to maison blanche yo dartin ɗum kanko Donald Trump kadi ene woni ñalawma kadi o ɓamtini kadi haaluji kadi goɗɗi kadi pour segde oɗo gouverneur biyete Lisa Cook gonnoɗo toon to Federal Reserve ko gueɗe cakkitiɗe kadi ummi toon to Washington ene wayno ko kamɓe républicain joni ɓe jogui caɗele mawɗe ɗum noon caggal nde républicain goto représentant haali wi wonde ko ene wayno ko politique Donald Trump waɗata joni wiide wonde ko kañum hoɗum so yeehi to saami tan alay sago kamɓe républicain ji fof ɓe camde e muɗum ɗum noon oɗon républicain haali no wi wonde ko suivi Donald Trump way kono Titanic ko bateau juunoɗo e nder 18e siècle donc wi wonde ko ene wayno ko Donald Trump ko yiɗi ko samminde hoore mum mais ko samminde républicain so jaada ene muɗum Produit men États-Unis ha toon to Washington hono kanko Todd Blanche ɗum noon ko Donald Trump mo suɓi yo ardo département justice gonnoɗo kañum hoore mum adjoint ministre ene wayno oɗo sa joni ene ɗamina wonde ko heeɓi républicain ji ma supporte mum pour wawde kanko e makko heɓde confirmation makko ɗum noon kadi ari ko caggal nde kanko Bill Cassidy sénateur jaaɗo toon to Louisiana mo kanko Donald Trump enen wanno dumunno ɓenɗo pour bel kañum hoore mum perdi woteji primaire ɗum noon wonani candidat kanko Bill Cassidy e kanko hoore makko taw ari toon to congrès o haali wonde ko ene a vote makko wosande pour Todd Blanche ene wayno ko ma o tooñ hen kono noon ene wayno o wi wonde ko Todd Blanche ko neɗɗo mo ganduɗa en won gueɗe kewɗe ɗe gonɗe e muɗum ɗe timmani gueɗe kewɗe kadi kanko hoore makko mo yeewi o haali hen gueɗe wi wonde ko neɗɗo mo holnaki kadi e wayno ko hawnaki on décision ngaji kewɗi ɗi yefti ɗeɗo décision ngaji ko hunde ɗo sa joni ɓeydu ustude kala ko wiyete hoolare toon to département justice o limti hen gueɗe ɗe ganduɗa kanko Todd Blanche o waɗi pour wiide Donald Trump service impôt fotani ƴewde hakkaki makko o haali hen kadi ganduɗa parɗo epsin ko woni fof ene wayno ko kanko Cassidy tawde o jaɓi omo wota ɗo kadi ko hunde hawnide oɗo sa joni ko anda tan oɗo sa joni o républicain ji ɗiɗi surtout kamɓe jeyaɗo toon to Alaska e jeyaɗo toon to Maine koɓe sali ɓe mbi wonde ko oɗo sa joni ɓe gotantamo kanko Todd Blanche ko wonde fof ene wayno ko vote pour Todd Blanche hawnaki ma hetto capanɗe joyyi hunde sifti noon tan ko kamɓe républicain ji ɓe jogui capanɗe joyyi tati ɗum noon hayso nde wonde wonti ɗekki tawde ko président mo États-Unis ko républicain adjoint makko ene wayno ko kañum woni mawɗo toon to congrès ene wawi yentude vote ɗumin walla anda ko ɗo e vote o jooɗade hono so tawi kamɓe wonno républicain ji kadi kañumen koye mi yalta mbiya gotanani ko wawi wonde fof ene wayno ko campagne kamɓe ɓeɗo rewɓe sukaɓe rewɓe gani toñaɓe surtout ko fati Jeffrey Epstein puɗɗitimo campagne mabɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɓe mabɓe teskito walla kala républicain sarɗiyanke vote pour wonande Todd Blanche gonɗin ɗum ene wayno ko mabɓe mbaɗ campagne pour kañum hoore mum woteji garoji ɗum noon aɗo e lebbi ɗiɗi kala chance muɗum o joguino toon beele yimɓe jeeyaɓe oɗo netani mbawa ittu ɗum saabu ne wayno oɗo sa joni wotande Todd Blanche ko wasde respectude ɓeyɗo sukaɓe worɓe rewɓe toñaɓe e sibabude kanko Jeffrey Epstein ko wawi wonde fof e démocrate en kañumen koye men critique mo kanko Todd Blanche mbi wonde ko mbindan Donald Trump walla liggonto koye muɗum kono e wayno ko won républicain ji kañumen koye men ɓe goni koye waɗandemo campagne pour beele kala républicain goɗɗo mbiɗo wotantama beelen ɓeydo beele en arta e mabɓe
handi ko fate États-Unis tumnade kadi ko miton tonto Michigan ono kanko kawde election ngaji primaire bonɗo son non ko talat bindo ono kanko Abdel Said en wano do saji me badi son campagne mawdo campagne o kadi ko pour rendinde kala démocrate en dum non ko surtout yen jeenobe kanko heeli siportuno e kambe démocrate en wodbe kadi taw ko yimbe ardi ani jaa hen ono kanko Peter Judge men do wonde kanyum woni ministre du gouvernement kanko president Joe Biden kinton be do foyno wayno ko yimbe damina do soñ ma ballu hono parti démocrate wawde rendindi mudum surtout yen wumonade campagne mo ganda Abdel Said belom wawa habde election ngaji woteji bodoji nder lewru novembre hitan ujunaji nogas jego tunade hande kanko Hillary Clinton ko hay woni ko kambe républicain je ben kutro odo sa joni kongu ko en communiste wiide wonde ko Abdel Said e yimbe progressiste uji jaabe sukabe odo sa joni démocrate yimbe hefti place uji be do boybe don be do foko yimbe communiste en donc yimbe jaabe ko en politique gondo ton to Russie wala gondo ton de pays socialiste ko wonde fo Hillary Clinton wi wonde ko ale sago kambe démocrate be mbaawa jewti no holno be mbaawi wadirde campagne taw dido dido haaluji de kambe républicain kutorto wawa bonnande be campagne uji mabbe de tonto congrès kadi hono kanko Donald Trump en wayno odo sa jono mun holla metere makko faatude kanko biete jantun on kanyum ardi congrès so sena dum non ko wiide makko kadi sabu jantun kanyum worum jabani addude woteji wote tan ko pour ko faate facture mawdo mo yidi wadde pour wi ko wiata save America odon facture non ko yemani ko kanko Donald Trump e mijo makko kala yimbe wotobe hankadi woteji bawdi wonni fof ala sako joom addu kayitaji keno wonde ko kanyum worum ko citoyen America kanko jantun non e nder kongude di o halni Donald Trump ko boy wondi ko be ngala de don wosi parce que dum wodde pour dum non faut ko kambe républicain be dañ capande jeego no voix kon non wayno odo sajel be ngala dum jogi ko capande juetati hay dum kadi won républicain jogoran wodden ko way wonde faut kanko Donald Trump odo sajel wi wonde ko sibabunde manda makko garo kanko jantun en wayno no holla wi wonde o support sam kanko Donald Trump o jaaru ko neddo goddo républicain lom o sammina kanko jantun dum don non ko hunde nde jaban nyaanyaade hen caggal nde wonno e kanko wari makko entretien ande khabruji men États-Unis tunade kadi ko ummi ton to New York Times hono kambe immigration dum non be mbadi lettre be kuccini dum e sherifaji didi dum non ko daddibe wonbe ton wiete be sheriff en dum non ko mal ton to meden to wiete be gendarmerie wiide wonde ko beedo sheriff to ardibe dum en ton to Chicago e ton to Minneapolis hawne ko kambe immigration mabe kon mabe jeftu ko page pour waw tampinde beedon dum no foko nen dum no fo non ko yalti woni ardibe sheriff o ton bangi surtout Minneapolis e ton to Chicago de be kolli wonde ko en wayne be ngala anni yidde ligondirde immigration dum non ko wallude dum yeya e kasuji mabbe ƴewde hol wonbe ton nangabe ton to dedon leydel di walla didon nokkuji didi pour ƴewde so tawi yimbe immigré be ngala kayse ngala hen walla kanyum kambe sheriff ni wallude be kambe immigration nangude yimbe so tawi be dartini yimbe noddude immigration pour wiide wonde immigration foti ƴewde beedon yimbe donc siftin don tan ko ton to Chicago e ton to Minneapolis en wayni ko kanko Donald Trump ko wiata ko dedo guri ko gure de ganduda kambe démocrate e be mbadi immigré je mbay sonnade ton service immigration be bawana dum en hayta ko wonde fo en wayni ko lettre bindaado faade dido sherifaji di en gorko debbo e ko gorko wonde ko so tawi be ndanaki kambe immigration be gumman dum e page ko en wayni ko dedo gure didi sheriff mudum tumnade hande lettre ko hal be kebi lettre gili mois de juillet pour wiide wonde ko kambe immigration il faut ko be keba be nata e dido kasuji be jeewa yimbe nanga won ton kono en wayni ko odo sa jon ko be salana ko wonde fo dum kadi ko podindiral gongal odo sa gouvernement kanko Donald Trump surtout immigration e woni hohobe ardibe leydele walla gure démocrate habruji ben international giddo den ko fate FIFA tungnade ko kambe Norvège en odo saji be badi dabande fade kanko Infantino pour yo démissionner ligue mo woni pour ardade FIFA dum non kadi ne wayni ko kambe Norvège ko be badi ko en buri kadi ko hono leydel goddi ko en wonbe ton jaab ton to Angleterre to Wales to Croatia e Albanie ko badi ko parce que be dedo leydel kanyum ko yemin ani wayni gitti kala sipor mo jogannom pour ko fate woteji garoji di kanko geni Infantino jaro dubi capande joyi e jeego dum do fo na no ko ciagal de kanko hoore mako jefti peji pour wonde ko no dañal FIFA jigingal e be jeey dum pour nanne hen yimbe jigibe kalis ko e won fo en wani ko kanko Infantino yaltine e dedon page ko ne wani odo sa joni ho yeewata kadi fewndide heure wonno di surtout pour woteji garoji bel kanko ko hoore mako wonta kadi candidat o way wonde fo ko tina nyalo ko tina kadi de do balde hono kanko gardido CAF dum non ko Confédération Africaine de Football tungnadi kadi ko yaltine wani ko kambe CAF gardi mudum e be supporti kanko Infantino a fate kanko hoore mako won
wontude kadi candidat pour arditade FIFA ɗum noon wayno oɗo sa joni ko jibru mawdu wonandemo kanko Infantino sabu en wayno ko leyɗele mawɗe ko wayno Norvège calima kono noon ko tesira kan ko kamɓe Mexico e kadi e leyɗele goɗɗe kadi jeeyaɗe toon to Amérique latine enen dokkimo support makko kanko Infantino pour yo continue ardade FIFA e kadi yo continue ɗaɓɓude kadi woteji garoji kadi beela wona président FIFA. Habuji men international tonto Iran tumnaade kadi e ko yalti hono kamɓe Iran ɓe mbi oɗo sa joni wayno ko nanodiral hakkude maɓɓe Oman gasi haalaɓe kono oɗo sa joni padi hol kanko Donald Trump walla kamɓe États-Unis kolko ɓe mbaɗata surtout yenno ko fati en toɓɓe ɗe ganduɗa enen poti wallude kamɓe Iran e kamɓe Oman ɓe mbawa jogade contrôle tonto cirtol Hormuz donc siftinton tan ko gila hanki kamɓe Iran ɓe mbino wonde cirtol Hormuz oɗo sa joni ko udda e ɗum noon fada koye wonde so tawi kanko Donald Trump walla laamu makko ene ko wawa continue respectude toɓɓe ɗe ganduɗa bindunoɗe nanodiral bannongal hakkude maɓɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ko wawi wonde foof e tumnade kadi ko yalti hono kanko ministére toppiti ko fate walla chef d'état major mo États-Unis kanko général Kane e nder konguɗi jaltuɗi ɗum noon ko konguɗi ɗi ganduɗa en kanko waɗa makko wona kanko haali ɗum koko nanamo haalde e Donald Trump e man oɗo sa joni woni ko ƴewde peeje foof beele kamɓe États-Unis noɓe jaltiri e kala ko foti koni haare wonde hakkude maɓɓe Iran ɗum noon siftini ɗon tan ko yontere ɓennude yaltino e habaruji no feewi wonde ko kamɓe États-Unis oɗo sa joni ko kala ko doole e kaɓirɗe ɗe ɓe jogino surtout kaɓirɗe ɗe ganduɗa kaɓirɗe ɗe ganduɗa teɓɓotoɗe kala ko hirmi misilaji eyi ɗum noon kadi ene wayno koɓe kutorima hen ko kena abbo e tataɓe ɗiɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump e law makko ɓe cemtinini ɗon haalluji kanko Donald Trump kadi o yinni o wi wonde ko ene haalɓe ɗiɗon haalluji ɓe fof so tawi naggama wonde ko ene guitti haalluji ɗi ene batuɗi o waddino yimma ɗum noon ene wayno ko ene poti waɗede ko wawi wonde fof o wino kadi wonde ɗiɗon haalluji fof ko gueɗe ɗe ganduɗa gustuɗe doole makko fate kaldigal hakkude makko e Iran ɗum noon ko anda fof ene wawi ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni deƴere ne woodi toon hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran. habaruji men international toon to Sénégal ene wayno ko kamɓe député ji Pastef ɓen poɗɗodira oɗo sa joni e kanko gardiɗo leydi laamu makko ko fati date élection ngaji local ɗum noon tumnade konguɗi ɗi Amadou Ba kanko wonno ministre toppiti ko fati tourisme ko haali e kadi omo jeeya e yimɓe vice président ji assemblée nationale ko haali wi wonde ko ene wayno ko ministére toppiti ko fati gueɗe nder leydi Sénégal ene foti ƴeftude ko yaaci ko fati en décision holde fixata datuji ko fati ɗiɗo woteji e kadi holde fixata datuji nde neɗɗo jiɗi wonde candidat caution ngaji ɗi foti addude holno foti addude e holno foti addede donc kanko Amadou Ba o limti hen kuulal L247 e kuulal L282 pour wiide wonde ko ene wayno ko ɗeɗon kuuli fof mbi wonde ko alay sago kanko ministre o fixe ɗum balɗe 150 ko addi nde date nde wotete donc e wiide makko kadi kanko Amadou Ba ko hawnaki wonɓe toon Sénégal e laamu ngu won yimɓe kadi jogiiɓe karallagal jiiɗi ko waylude woteji ɗi nde poti wadde nde eyi ɗum noon o rentini o wi wonde ko leydi Sénégal e Sénégal naɓe fof ne mbatti haqqillaji e kala ko waɗete toon e kadi kañum koye men jiiɗa wonde kala ko fati ɗiɗo woteji local ɗum noon toon to Sénégal dirtini. habaruji men international cektoɗen ko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko ñalawma hande jeeɗiɗi lewru ut woni diwarɓe min mbaɗata majlisare mabɓe pour hande jeeɗiɗi tan koɓe keeɓi indépendance leydi mabɓe donc tesita toon tan hono kanko Alassane Ouattara ene wayno ko laamu makko wawi wiide wonde ko ene wayno ko leyɗele ɗeɗo nayyi kañumen koye mum yo gar tawe ko fate oɗo ndeɗo manditare non ene jeeya ɗeɗon leyɗele hono kamɓe Inde kamɓe Guinée kamɓe Gabon e kamɓe kadi Benin donc armée ji mabɓe kañumen en jeyama toon ko wawi wonde fof tesirami wonɓe toon ɓe hono kanko cuko ministre toppiti ko fate affaires étrangères mo leydi Inde o tan premier ministre mo leydi Guinée kañum hoore tawama oɗon défilé e kanko président mo leydi Gabon donc ene wayno ko teskita kadi e ñalawma surtout e ndeɗo manditare ko yimɓe ɓe ganduɗa artiste uji kañumen mbaɗi hymne national e gaddugol kanko biyeteɗo George Momboy tumnaɗa hande reporter uji wonɓe toon surtout wonɓe Abidjan Danet ɓe mbi wonde ko ene wayno ko ndiɗo jimri e oɗo hymne national holli wonde ko Côte d'Ivoire kala ko fate pini muɗum kewɗe gonɗe toon ko fati kadi gotago muɗum e ko fati kadi peeje jamɗe jogui peeje ganduɗa leydi ndi kañum hoɗum maha ko wawi wonde fof oɗo défilé militaire mbaɗa toon kadi hono kanko Alassane Ouattara ene wayno ko délégation ngaji kewɗi mbawi tawede oɗo défilé siftin ɗon tan ko jamma hanki kanko Alassane Ouattara waɗino communiqué o ɗum noon ko décret mo ƴeftuno pour wiide o yaafima kena ɓuura ujunnaji nayyi neɗɗo sokaɓe e kasoji mabɓe ko wawi wonde fof hande woni manditare mabɓe kamɓe ko toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko ñalawma hande watti duuɓi 70 ko kamɓe Côte d'Ivoire keeɓi indépendance ummade toon France. musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam.